Mi arta ley ɗo, min Jallo Madu Muttar Jallo Fajami, le 30 décembre 2024. Mi inni wondema no woodi woɓɓe wonɓe haacude, ɓe inna wondema wo Cellou Dalein Diallo wi'uno wo 31 décembre haray Mamadi Doumbouya laamaaki, wo ɓe anndini mo awa ko le 29 ma ko le 30 ma ɗum ko 27 ma ko o semaine ɗo fof feƴƴuɗo ɗo fof hiɓe wolde fii mum. Awa men anndinay on, Cellou Dalein Diallo ko yewti kon ko laaɓi pos, ko force vive on woni ko dirisata la Guinée Conakry, woni ko dirisata ka yaasi, force vive on. Force vive on no wondi e militaire, no wondi e police, no wondi e gendarme, no wondi e syndicat, no wondi e lekkol ɓe kelɗuɓe dariiɓe ɓen, no wondi e jamaa la Guinée on, moƴƴuɓe ɓen. Ko ɓe woni force vive. Haray ɗum ɗon faamon ɗum ɗon. À partir de 1er janvier 2025, libération Foniké Menguè e Billo Bah, ɗum ko obligatoire. Libération Habib Marwan, ɗum ko obligation. Libération, si tawi ɓe accitaali wayri ɓe innuno hannde e tenen ɗo, ɓe accitay Ousmane, ɓe accitayno kanko Cellou Baldé. Si ɓe accitaali mo hannde, haray yo ɓe anndu janngo ko le 31. Yo ɓe anndu haray le 1er janvier 2025, libération kanko Aliou Ba modèle, Foniké Menguè, Billo Bah, Habib Marwan Camara, e kidnappaaɓe woɓɓe goo ɓe en anndaa fii mum, ɓe fop maɓɓe libération maɓɓe o lanndete, e tadi ko ko waɗata. Départ Mamadi Doumbouya on fuɗɗaama hanki le hecci hanki le 28, samedi on le 28 décembre 2024 à Paris. Ɗum ko ko kontinta non. Ɗum ko teddungal jamaa on. Meɗen anndi noon fewndo ɗo naafiqiiɓe buy, faasiqiiɓe buy no wondi e CNRD on. Hara ɓen ɗon no suuɗii ley, no puusude Mamadi Doumbouya, ɓe faalaaka e Mamadi Doumbouya organise élection libre et transparence. Menen faalaaɓe ɓe yo Mamadi Doumbouya accitu laamu ngun, o jonna civil, civil on organise élection libre et transparence. Ko menen waɗa ayɓe ɓen e nder la Guinée Conakry. Kono ko woni yeeso kon ittay kumpa si Allahu laamiiɗo on jaɓi. Décision ferme. Mamadi Doumbouya wontata tranquille e nder la Guinée Conakry yeru o accitaali laamu ngu. Kanko non anndi ittiri ko faalaa sonjaade. Gila nde ma ñande 1er janvier 2025, ko sonja e sonja e sonja e sonja wontanta mo kanko Mamadi Doumbouya haa ñande o acciti laamu ngu. Ma hannde, ma haa ñande o accintina laamu ngu. Ko kanko anndi o accitay ma o accintinte, kono ko goɗɗum e mum. O accita ma o accintine. Haray onon faalaaɓe mooɓondiraade manifesta contre Mamadi Doumbouya, hiɗon mari droit, hiɗon mari devoir. Onon ɓe faalaaka ɓen, Mamadi Doumbouya yo accitu laamu ngun, on mara droit, on mara devoir fii wi'ugol on faalaaka Mamadi Doumbouya accitu laamu ngun. Ko menen wonɓe wi'ude Mamadi Doumbouya accitu laamu ngun. Menen wonɓe wi'ude Mamadi Doumbouya accitu laamu ngun, ko menen jogii goonga, ko menen jogii haqiiqa, ko menen yiɗi Lagine, ko menen yiɗani Lagine moƴƴere. Onon wonɓe kala wi'uɗo Mamadi Doumbouya e wontu ka jullere, ko faalanaaɗo Lagine guerre civile, ko faalanaaɗo Lagine problème, ko faalanaaɗo Lagine hersa, ko faalanaaɗo Lagine sonja. Onon wonɓe wi'ude ɓen fof yo Mamadi Doumbouya wontu. Kono non anndon, annditon, aduna on no heɗi on. Ko woni yeeso mon kon, kala ko woni yeeso kon ittay kumpa. Huunde kala sikkaande hewtataa, ñande goo nde hewtay. Sikkuɓe ɓen rentaaka, hiɓe rentaa. Sikkuɓe ɓen aynaaka, hiɓe aynaa. So on sikkii ko men woni e wi'ude ko wondema à partir de 31 décembre 2024 haray ɓuttu lannanii Mamadi Doumbouya e gouvernement makko on. On sikkii ɗum ko samakala. On annday ɗum wonaa samakala. Inchallah. Onon mawɓe tedduɓe wonɓe toraade Allah jemma e ñalorma, fii yo Cellou Dalein Diallo laamo, meɗen weltani on. Kala e me'en waawɗo mo bee e ko waawi wo, woni ko fiɗooɓe cenke, woni ko imminooɓe ñaaki, woni ko kortayɓe, woni ko ñanne, woni ko siitege, woni ko mbile, woni ko bugotooɓe wura kajan, woni ko bugotooɓe korte. On foppu meɗen toro on mo bee yo immo darodoo e ko jogii kon, fii no ɓee ɗoo yaltira e hoore men, fii no ɓee ɗoo iwira e hoore men. Gooto bee ka ƴoyre mum. Hiɗon anndi koy Alhaji Cellou Dalein Diallo wowliino, wowlitike. O wi'i wondema gooto bee yo rew kala ka rewata kene e gunndoo waawen hettude hoore men, iwen e sonja. O waawataa wolde ɓuri ɗum ɗo. Gooto bee yo rew kene e gunndoo waawen hettude hoore men, iwen e ɗii sonjaaji. Ko haa ɗon mo ko ba waawata yewtude. Mi anndintinay en tun, Aliou Ba no jogaa, Fuuta no fanki bude, mawɓe Fuuta ɓen no jooɗii no fanki bude. Laamiiɓe ɓen ka Kalifa Fuuta Jaloo on no jooɗii no fanki bude, ɓe wi'aali hay huunde fii ko Aliou Ba nanngaa kon. Coordination on no jooɗii no fanki bude, ɓe wi'aali hay huunde fii ko Aliou Ba nanngaa kon. Tabital Pulaaku no jooɗii no fanki bude, ɓe wi'aali hay huunde ko Aliou Ba nanngaa kon. Awa ɗum ɗoo ko hersa e maapunde e sonja wonani men menen. Meɗen toro on, onon tato, Kalifa Fuuta Jaloo on, coordination on, Tabital Pulaaku on, noddindiree, yewton, ɗaɓɓanon en solution ɓurɗo yaawude fii no iwiren e ɗii sonjaaji ɗoo. Onon Kalifa Fuuta Jaloo on, yontere hanki e alati, on nodditino yimɓe ɓen, ɗum woni le 22 décembre 2024, on nodditino yimɓe ɓen ka mo on jonfo. Holluɗon mo bee yo miijito, adda ko miijitii kon. Ka réseaux sociaux wowluɗon. Si men jaabike on ka réseaux sociaux, wota on wi'u ɗum wonaa ka réseaux sociaux haanaa wowleede. Parce que ka réseaux sociaux wowluɗon, wi'uɗon mo bee yo yahu miijitoyoo, on tuma ndaaree ko honɗum waɗetee fii sowugol Fuuta Jaloo, fii dandugol Fuuta Jaloo bone. Wota en jaɓu Fuuta Jaloo serta. Awa so on faalaaka Fuuta Jaloo yo sertu, on faalaaka Fuuta Jaloo yo heɓu bone ɓuri ko jogii kon, on faalaaka boneeji ɗi yo tiiɗu ɓuri ni, on heɗoto jaɓon ko men woni e yewtude on kon. Men yeetike on, menen men miijitike haa men tawi solution on fewndo ɗoo wo, solution on fewndo ɗoo ko onon mawɓe Fuuta ɓen, ko yo yamir men yo men yotto ko men wona e waɗeede kon. Ko ɗum men faalaa. Ko onon mawɓe Fuuta ɓen, ko yo yamir men yo men yotto. Onon kadi ƴetton kaamiluuje mon ɗen, kaamiluuje ɗen toroɗon Allaahu, yo Allaahu on dandu men ronkude yottaade. Yo Allaahu on dandu men piyeede hara men yottotaako. Yo Allah dandu men violaneede hara men yettotaako. Yo Allah dandu men, men sunnaneede gese amen ɗen hara men yettotaako. Yo Allah on okku men pehe menen kadi hara mo warani men, men waranay mo. Mo violani men, men violanay mo. Mo liɓani men cuuɗi, men liɓana mo cuuɗi. Mo sunnani men gese amen ɗen, men sunnana mo gese makko ɗen. Ma ɓe sunnani men, si ɓe sunnani men gese amen ɗen, men sunna gese maɓɓe ɗen. Si ɓe piyi mawɓe amen ɓen, men piya mawɓe maɓɓe ɓen. Ko ɗum men faalaa yo yamir men. Ko yo men yotto, ɗum men faalaa awa. Teddungal mo. Hannde, hannde ɓiɗɗo Pullo Fuuta, ma ɗum ɓiɗɗo Fuuta Jaloo, ma ɓiɗɗo Lagine moƴƴuɗo, faalaaɗo démocratie o ñiiɓu Lagine. Alaa hannde mo habbaaki uddita nowru mum ndun, habbi fii onon mawɓe ɓen yo yeeto men, yo men yotto. Yo yeeto Mamadi Doumbouya e clan mum on, yo ɓe accu, sinaa ɗum o yamirii men yo men yotto. Hiɓe nanngude ɓiɓɓe mon ɓen Fuuta, ɓe nannga ɓiɓɓe mon yahuɓe iwɓe Fuuta yehi Konaakiri. Ɓe ittinde neene maɓɓe e ben maɓɓe en jawle ko ɓen jogaaki. Ɓen no ñawlaade partout fii yo ɓe waaw danndude ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Men torike on onon mawɓe Fuuta ɓen, yamiree men yo men yotto. Jonnee men doole yo men yotto. Duñee men fii yo men yotto. Onon sonnaaɓe amen ɓe, yamiree men yo men yotto. Onon ɓiɓɓe amen ɓe, yamiree men yo men yotto. Onon ɓe mawɓe mum laamii ɓen, lamminaa ka diiwe, lamminaa e nokkeeli ɗin fow, yeetee mawɓe mon ɓen yo ɓe yeeto en ye yotto. Si ɓe yeetaaki en ye yotto, haa enen en décidii en yottoto. Wonaa kambangol ɓe, kono haray ɓe annday wondema ɓe yamiraali en ye yotto. Sabandema ko maa yottoɗen. En ronkii waraneede, en ronkii violaneede, en ronkii sonjeede, en ronkii kala ko wi'etee kon ɗum ɗoo ko indignation. Machiavelli kon en ronkii ɗum e hoore men. En ronkii ko wonaɗen e wikkeede kon e nder leydi men ndin. Hannde wonaa laawi woodi, wonaa ndiyam woodi, wonaa courant woodi, wonaa télévision woodi, wonaa radio woodi, wonaa hay fus ko tawata hara ɗum ɗoo yimɓe ɓen no waawi ndaarde, tawa tigi tigi on laamu ngun waɗii goɗɗum. Mamadi Doumbouya no sikkude kanko, ko kanko o wonay roi e nder Lagine Conakry, roi criminel, roi drogueur, roi bandit, roi clan. Men heefay ɗum e ma. Men heefay on haa laaɓon pos, men heefay on. Si ɗo yiɗon ƴettay sarde combat, joɗɗinon Lagine leggal e lekkal e lekkun, kuɗun e kuɗi. Ko kon ko joɗɗinɗon e nder Lagine Conakry no diidori non, ko menen hetata ɗum, men hendo on, men heefa on haa yona. Men heefay on haa yona. Ɗum hoolee ɗum. So on sikkii wondema menen men ɗenƴoto on, maa men hulay on, on faamaali. Bani Aadama, uditoowo yiitere mum, men fonda e makko. Pullo Fuuta meeɗaa hulde ɗum. Ko yawre wonɗon e waɗde men. Hiɗon sikkude meɗen yawinii. Men anndinay on men yawinaaki. Hiɗon sikkude meɗen fanɗi. Men anndinay on meɗen fanɗi e ɓalli, kono men fanɗaaka ɓerɗe. Hiɗon sikkude menen hay huunde men gaynata. Men anndinay on meɗen gayna. Kala ko men fokkitani kon men gaynay. Korun an, beɗun an, men wallinay ɗum to. Men immo men waɗa kore men e beɗi men. Men waawa ittude mone ko wonɗon waɗde kon e hoore amen. Wonaa o wi'i yo men wonu prêt? Men wonay prêt. Wonaa o wi'i hiɗon faalaa guerre e nder Lagine Conakry? Hiɗon faalaa bone e nder Lagine Conakry? Si Allaahu laamiiɗon jaɓi, Lagine Conakry jiiɓitirtaake wano faaliraɗon non. Men danday jamaa on boneeji ɗi faalanaɗon jamaa on ɗin, insha Allah. Ɗum ko teddungal mon. Onon bandi salteeji laamiiɗi ɗin fewndo ɗo. Laamagol mon ngol non ko heddoriɗon ɗum, neeɓataara ko 36 heures heddoriɗon. E nder 36 heures, haray on wayndirii e ko wi'etee kon ko laamu. Ɗum ko si Allaahu laamiiɗo on jaɓi. Si Allaahu laamiiɗo on jaɓi. On annday taguɗo on wonanay bonɗo haa ñande goo wonana bonneteeɗo on. 4 tonnes kaŋŋe. 4 tonnes kaŋŋe no ƴettaa ka Banque Centrale. Ɗum no waawi heɓude hay si ko avion je 10. Hiɗon dari ɗo, ɗon tooñira bani Adama fii avion gooto. Ko on jaasuɓe. Ko on jaasuɓe. On annday noon jaasere mon nden, onon ɓe laamiiɓe Lagine fewndo ɗo, jaasere mon nden, nde waawataa jaalaade e nder Lagine Konakiri. Miɗo rentina on, onon halfinaaɓe ɓen ka délégué spécial. Onon halfinaaɓe ɓen golleeji ɗuuɗɗi e nder Lagine Konakiri, sous-préfet en, préfet en. Watte hakkil moƴƴa e mon. Annde wondema ko ayɓe mon joɗɗini on, ɗayni on, no faamintinani on ko on huunde wootere. Ɓen ɓe jogaaki on ko on huunde wootere. Ko ɓe jogii on ko on jofooɓe, hiɓe joɗɗini on, hiɓe waɗde on kala ko ɓe faalaa, ɓe waɗay on kala ko ɓe faalaa. Ko non ɓe jogorii on. Awa anndinee ɓe non, ko e fenaande ɓe jokki, ko ɓe fenooɓe, ko penaale maɓɓe. Haray ko ɗum ɗo mi mari kon ɓeyta ɗo. Min Jallo Mara Mutaji no faja mi ñande 30 décembre 2024, fewndo ɗo ko 9 heures 13 minutes. Ko ɗum woni 8 heures 13 minutes ka men Lagine Konakiri. Miɗo hiwro on, on fof, miɗo jarna on, miɗo weltana on, miɗo weltoro on. Yo Allah on ɓantu fii men haa abadal labadi. On jaaraama. Suusinee men yo mawɓe Fuuta. So waɗataa hay huunde, kono suusinee men. Yamiree men yo men yotto. Yamiree men yo men yotto. Ɓe warirde en gooto gooto, ɓe faala en mulude. Hiɓe nanngude ɓiɓɓe men ɓen, ɓe ittina ɓe. Ɓe viyola neeniraaɓe me'en, banndiraaɓe me'en, ɓiɓɓe me'en. Yamiree men yo men yotto. Ko ɗum tun men faalaa. Yo yamir men tun yo men yotto. Ko ɗum men faalaa. Yamiree men yo men yotto.